Jamhira mon bandiraɓe selaɓe to beraji jol sare garti hande oɗo ñalawma aset nogasi jeegom lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi nogasi nayyi addan ɗon habaruji mon ɗemgal Pulaar. Titruji men ɓurɗi mawnude ko to États-Unis puɗɗorɗen ɗum noon ko fate campagne électoral hono kanko Kamala Harris e ñalawma kadi o hirdi ko kanko hono Michelle Obama joom suudu ancien Barack Obama ɗum noon ko toon to Michigan. Kanko Donald Trump ene wayni ñalawma kadi o yiyama toon to Michigan e yiyama kadi on wonde won yimɓeɓe julɓe seeɗa pour wiide wonde ɓeɗo kadi ko arɓi supportemo kanko Donald Trump. Habaruji men international manam en toon to Iran ɗum noon caggal nde Israël bombardiɓe kamɓe Iran fata oɗo sahaji hono kamɓe Iran holko ɓe jogori haalde est ce que ɓe jofta walla joftata. Ma en jaa toon to Sénégal kadi hono kanko président mo Sénégal Bassirou Diomaye Faye o waɗi déclaration baɗɗo fayida ɗum noon ko noddude walla Sénégal naaɓe fof yo kutoro haqqilantagal yo kutoro deeje e yo kutoro kadi kellifagal surtout e ɗiɗo élection ngaji pour suɓade député ji maɓɓe toon to Sénégal. Ko noon titruji men ɓuri mawnude oɗo journal ma en garto desuji muɗum joni joni. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire mon donc no mbiɗen ni hannde ko aset nogasi jeegom lewru hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi nayyi ko fate campagne électoral hono kanko Kamala Harris yiyama ñalawma he on wondi e Michelle Obama ɗum noon ko toon to e nder haalduji kanko Michelle Obama o haali o wi wonde ko e yimɓeɓe e surtout huccide ɗum koye Donald Trump yo nanggu gurdameji mabɓe kamɓe rewɓe surtout e kamɓe américain ji nanguira ɗum sérieusement e ɗum noon e wayno kadi kanko Michelle Obama o haali gueɗe kewɗe surtout critique de hono ancien président Donald Trump e surtout yenna pour siftinde yimɓeɓe ko nde Donald Trump de laami nde pratiquement tawi ko joom galle makko Barack Obama ene waɗi plan ji kewɗi surtout plan ji so tawi boomare ko wayno coronavirus ari holko foti wadde o haali kanko Michelle Obama kadi o haali gueɗe kewɗe ko fate surtout yenna hono peeje Donald Trump waɗi surtout yenna ha walli Cour suprême walla ha toɗɗi Cour suprême mo ganduɗa kañum itti haqqiji rewɓe kewɗi o haali kadi gewɗe kewɗe mo wi wonde konde so tawi Donald Trump o suɓama holko jogori wadde e ɗum noon ko wiyete kala ko woni freedom e leydi ko guito ɗum donc kanko Michelle Obama noon o wayrama yiyede guila convention nde waɗi kono noon ene wayno ɗum oddumon fof ne haltano holto woni ne wayno ko heddi hankkadi e campagne ko tunnade ko habaruji gummiɗi to campagne makko kanko Kamala Harris ko kanko Michelle Obama mo dar hen toon to Michigan kadi yiyama kanko Kamala Harris e kanko kadi gouverneur mo toon to mo Michigan biyeteɗo Christian Whitmer wonde eɓe goni toon to baar goto ɗum noon eɓe jara biyar ɗum no fof ko hunde hullude wonde ko kanko Kamala Harris pour holno way ɓattade neɗɗo ordinaire américain poɗɗo wodde donc siftuden tan e wayno ko woteji ɗi kadi ene wayno ko to Michigan jeeya koye leyɗele walla état ji kamɓe ɗiɗo e pondodira ko fate gagnade ɗum kanko Donald Trump yiyama aussi toon to Michigan kadi mo woni toon mo darde won julɓe won e ɗum noon kadi ko ƴewde beele wonde ko famde ɓeɗon julɓe ko caggal nde o haalde mumen kolli mbi wonde koye kañumen koye no gotanto ko kanko Donald Trump ɗum ɗon noon ko gueɗe jahoje oɗo saha joni wonande surtout médias sociaux ji jaltoji wonde ko kanko Kamala Harris wonde ko o wonani ko Israël naaɓe walla kanko Kamala Harris o wonani ko Palestine naaɓe contre Israël ɗum ɗo fof ko ene wayno ko ɓuuri hewde e yimɓe ɓe ganduɗa en origine men taw ko leyɗel arabeɓe wonɓe toon to Michigan wonɓe toon to Minnesota ene wayno ne jogui mettere mawde ko wonande démocrate en surtout hen affaire oɗo guerre gonɗo toon to Gaza. Ha hande toon to États-Unis hono kanko Donald Trump aussi ene wayno vice président makko kañum hoore mo fotene CNN e nder haalluji ɗi haali surtout yenne nde kanko Jack Tapunde o haali o wi wonde ko yimɓe hewɓe surtout taw ko yimɓe jeenoɓe gouvernement makko kanko Donald Trump surtout ko wayno général Kelly en kaali haalluji kewɗi mbi wonde ko kanko Donald Trump ko neɗɗo jikkuji bonɗo jogui kono kanko JD Vance walla sénateur JD Vance e nder haalluji haali o wi ko kala yimɓe ɓe ganduɗa haaloɓe kadi ponɗe e Donald Trump ko yimɓe ɓe ganduɗa yinnoɓe contrôle Donald Trump nde goni e laamu muɗum nde kono noon Donald Trump sali ɗum fof no wi wonde ko surtout en e yidde mumen
en jinno ko won guerre waɗata won nokkuji won kono Donald Trump sadi ɗum ɗo fof noon ko haalluji ndi ganduɗa kanko cekkitapo wi wonde ko kaɗo haala fotani hoolede ko jiita ɗum ɗon en wayno kadi haɗi hannde kadi jiiɓodiral seeɗa hakkude kamɓe e journal biyeteɗo Washington Post e ɗum ɗon taw Washington Post kadi ene jeyɗi ɗum ko kanko biyeteɗo Bezos kañum jeeyi aussi Amazon e ɗum noon en wayno ko journaliste kaali mbi wonde ko kanko Bezos omo jogui kullol no fewi so tawi wortani walla so tawi ɓe supporti hono Kamala Harris hono kanko Donald Trump so woodi gagnade mo bonnu gueɗe makko kanko Bezos par ce que mo jogui contrat ji kewɗi taw ko contrat ji laamu fédéral ɗum noon kadi ene wayno ko ɗum waɗi ke caggal nde anduno hono Washington Post aadaji muɗum jogui hitande foof reconnaissde walla heftinde hol candidat ene wayno ko ndeɗo hitande hono Washington Post wi wonde ko jaɓani ɗum noon ko ɗum waɗi goto e rédacteur uji en chef mo Washington Post démissionné si babude wiide ɗum ko Jack Bezos ko kulɗo heftinde candidat surtout Kamala Harris taw oɗon saha yimɓe hewɓe liggotoɓe e nder direction ko fate Washington Post kañum hoore mum ko keftino Kamala Harris e ɗum noon kulol makko kanko Bezos ko sibabude menace uji Trump waɗi oɗo saha joni e galleji jayniyankoji ko wayno kañum hay post Washington Post walla ko fade même CBS caggal nde CBS waɗi entretien mo ganduɗa caggal nde CBS waɗi entretien walla mbaɗi potital hakkude kanko Donald Trump e kanko Kamala Harris donc wawi wonde fof en wayno oɗo saha joni ɗum ɗo kadi tunnade jayndiyankoɓe kaali ɗum ɗo ko hunde kamɓe Washington Post ene wayno ɓe kadi ɓe pirti aadaji ɗiɓe joguino habaruji men international ko toon to Moyenere en jahatan ko siftinɗon tan hono hanki walla hande subaka hono kamɓe Israel naɓe ɓe bombardino toon to Iran e ɗum noon e tugnade ko haala oɗo saha joni ko yimɓe ɗiɗo walla ko famɓe fof yimɓe ɗiɗo taw ko soldateɓe iraniji mbarama e ɗiɗo bombardement ji ɓeɗon noon ɓe maayi ko caggal gañanɗe ɗeɓe dañi sibabude ɗiɗo bombardement ji e tugnade kadi habaruji gumiri toon to Iran hono kamɓe Israel naɓe ɓe kutori ko weeyo wongo toon to Irak ɗum noon e wayno ko Irak hawnaki so jaaɓi kañum jaaɓi walla ɓe porsi ɗum walla walla tinani koye weeyo muɗum kamɓe Israel naɓe ndewi haaɓe bombardi hono toon to Iran kañum hoore mum wi woni kadi jogui droit défendude hoore muɗum e kadi kala ko Israel waɗi ma wattu hono muɗum taw kene foti hen andaka taw oɗo saha joni hono kamɓe Iran holkoɓe jogori wattade est ce que ɓe jogori wattade donc ene wayno ko communauté européenne e kadi leyɗele hewɓe ganduɗa oɗo saha joni taw ko supportotoɓe Israel enen continue ñaago hono Iran kamɓe koyemumen hotoɓe mbatto hotoɓe jaabo ɗimɗo ene hoto haare nde ɓeydade e tugnade konngol makko kanko général walla secrétaire ministre défense mo États-Unis Lloyd Austin o wi wonde ko ene wayno ko Iran fotani jaabade wattade hono Irak no hono Israel bombardement ji ɗi waɗi ɗi e ɗum noon wayno wi wonde ko oɗo saha joni ene wayno ko alay sago diplomatie heewa doole pour région o beela narta e jaam wayno ko jiida e ɗum noon leyɗele arabe ɓe won surtout ene kamɓe Iran ɓe goni koye mbi wonde ko États-Unis ala fof droit hankadi haalde ɗiɗon haaluji par ce que ko États-Unis kañum gembi Israel ko kañum kadi ƴefti plan pour wallude Israel attaque ɓe kamɓe ko wawi wonde fof en wayno ko e tugnade habaruji gommiɗi toon to Iran hono kanko président mo Iran en wayno gardiɗo leydi Iran hono président gotonoɗo dumon ɓen ɗo ene wayno oɗo saha joni mona jokkodire ministre uji affaires étrangére mo Égypte mo Qatar mo Syrie e wawde diskide oɗo saha joni hol gueɗe ɗe mi waɗata kamɓe Iran ɗum noon ko konngol ummigol toon télévision mo Iran e tugnade koɓe kaali mbi président Massoud Pezeshkian kanko woni président mo Iran ene wayno oɗo saha joni woni koye diskidde hol peeje ɓe jogui pour wattade Israel ko fate moynori hono kamɓe Israel en wayno ɓe bombarditi hande kadi toon to banggue rewo Gaza e tugnade e habaruji gomriɗi toon to Israel en wayno ko ɓe mbawi bombardude nokkuji kewɗi gonɗi toon to Gaza taw ko nokkuji ɗi ganduɗa ɓe woni koye guure biyeteɗe Beytel Lahiya
bange rewa Gaza ɗin ɗum nokkuji kadi ɓe mbi wonde ko Hamas ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe États-Unis oɗo saha joni ɓe non dogana kadi holno jaam jañira toon ɗum noon ko caggal nde kamɓe koye maɓɓe ɓe mbawi kadi hullude aduna en kamɓe koye maɓɓe donki contrôle de Israël ɓe donki Israël jaɓanɓe konngol pour woppude haare nde donc oɗo saha joni ɓe goni koye rewde leyɗele goɗɗe ko wayno Liban ko wayno Hamas ko wayno Hezbollah e ko wayno Iran kañumen koye mumen hoto mbattu kallugo Israël wawi wadde ɗumen donc kanko Bachir Diomaye Faye gardiɗo leydi Sénégal o wi omo invite Sénégal naɓe foof yo kutoro surtout yen haqqilantagal mbasa kadi ndeno kadi haalluji ɗi mumen ɗi kalata ɗi henna pour hoto gaddude caɗele o wi kadi hay sono yimɓe ene ceeri goto fof ko gonɗin wona oɗo saaha joni yimɓe poti hutorade ɗum ɗon o wi kadi ene wayno ko programme uji ɗiɓe kalnano yimɓe ɓe jiiɗi wadde ɗi hawnaki ɗum no kadi ma so deeƴre ari nder lebbi garoji ma yi fruit ji muɗum ɗum ɗo fof noon ari ko caggal nde kanko gouvernement makko kanko Bachir Diomaye Faye yiya wonde hono surtout premier ministre makko ene hutoro konnguɗi walla ne hutoro won gueɗe ɗe ngannduɗa henna guila e nanngude yimɓe ha e kadi haalluji ɗi ngannduɗa haalde ƴettoje fade opposition et surtout kadi jabodiral hakkude parti ji gonɗi toon e kamɓe parti laamiɗo ene ñande fof ne ɓeydo wulde kanko Bachir Diomaye Faye ndo namda noon ko fate nanngugol hono oɗo kanko biyeteɗo Bougane Gueye ene wayno ko kanko Bachir Diomaye Faye o wi wonde ko fate suudu ñawore walla ko fate systéme ñawore toon Sénégal o yiɗa nadde e gueɗe mumen o yiɗi ko ɓeɗon gona indépendant mbaɗa liggueji mumen tawa hay goto waɗani hen influence ekkitoɗen habaruji men ko fate sport hono kamɓe Sénégal naɓe ɗum noon e nder pottital ngal mbadduno e Mauritanie ko mbiyata coupe d'Afrique beach ene wayno ko kamɓe Sénégal ɓe mbawi fiide Mauritanie 6-1 ɗum noon ko yoɓtade caggal nde Mauritanie kawnoɓe ali kono wona 5-2 ako wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe keeɓi coupe lawol mabɓe jeetogol pour wonande coupe no mbiyata coupe beach ko jiiɗa ɗum rencontre bannoɗo toon to Espagne hono kamɓe Barsi ɓe mbawi fiide Real Madrid biwuji 4-0 ɗum noon kadi ɓe piiɗi men koye nder stade mumen toon to Real Madrid ɗum noon kadi e turnade kadi e jaydiyankoɓe ɗum noon addini kerse mawɗe wonande Real Madrid par ce que ɗum ɗon ko champion score o ene heewi ene towi no fewi e kadi koye terrain mabɓe ɓe piya ɗum noon kadi ko caɗele mawɗe wonande hawnaki ardiɓe oɗo équipe Real Madrid hol fewnitare ɓe mbasi jogade ha ɓe piya ngal ɗo piggal bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Saw ɗi habaruji min jogan noon hannde oɗo ñalawma aset 26 lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi e 29 yen mbawi jaam